Golal Media. Annduɓe men ko yewtere de Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saha. En fuɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngoni e mum eɗen jooɗi ɗo e nde ɗo ñalde aljumare ne hawri 6 lewru septembre hitande ujunnaji 2023 ko ɗo e Paris leydi France. eɗen jogui noon welamma mawɗo saabu ken arnoɓe juurade hono musidɗo meɗen ɓiyum men neɗɗo mo ganduɗa yidde meɗen ene mawni e muɗum no fewi kono noon kadi ko ceerno meɗen ha tenti kadi e banggueji ɗi timtorɗen no fewi e waɓen makko ni ha tenti noon kadi e makko saabu koye tugnorɗo men o jeeya on woni ceerno Ibrahiima Dieng mo ganduɗon saabu oɗon nananno jewte makko walla jewte ɗe badduɗen e makko ha tenti e nder Golal Media e ko salte Golal Media kala jeeyaɗo to cuuɗi meɗen ɓoggel ɗum ko ɗo e leydi France ɗum noon joni ceerno Ibrahiima mi arta e ma gona e salminde bandiraɓe ɓe ganda tigui ko enen joddi ɗo e jaati golɗo kam eɗen kaldanno ni kono hewno wonde taw ko yolde nan hakkude men kono joni kam eɗen ɗo joddi so Allah jaaɓi ɗum noon calmina bandiraɓe wooda ko kalduɗen seeɗa wona mande to banggue jokkodiral men ɗo walla jindiral men ɗo e nder leydi France e ɓawa ɗum wooda ko gartirɗen seeɗa hane e namde e tentinde kadi e sababuji ɗi kalɗen ɗo joni ɗi bisimilla. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Bandiraɓe mi salmini on mi juurima on to gonɗon en gondirɗon yo jaam Allah kisal wone moon wiɗi foof min Ibrahiima Dieng mo ɓoggel Fadoua mo Allah joƴƴinɗo e leydi France Paris. Mi heeɓi hannde beelamma mawɗo no feewi tawde ko goonga e yiide ɗo enne miñiraɗo tedduɗo moƴƴo e banggueji foof moƴƴo e leñol fulɓe moƴƴo ɗo heedi ɗo nde wonnoon leñol ko calɗi goto fof won salndu jogui so ñiiɓi ɗum oye ñiiɓi tan so calɗi ndendi ene wona caali leñol timto hen won kadi ɓe Allah rokkani wonde calɗi leñol walla calɗi bandumen ɗum ne kadi koye gueɗuji jeeya kanko noon eɗen jetta Allah eɗen jettira ɗum Allah eɗen duwanomo e darde nde Allah darnimo nde e felo ngo rewi ngo e ɓamtude leñol ngol e ɓamtude ɗemgal ngal e ɓamtude pine ɗe ɗum eɗen ñaago Allah nde Allah yettinte fandare makko nde kadi nde Allah hebbinta hono makko en ɗum noon eɗen jogui hen beelema mawɗo hande Allah addimo ɗo e Paris ɗo gallam ɗo ko pulaari wiyata wonama hamnele Mamoudou ko minen tigui jooɗodi ɗo e bawɗe Allah e beelema mawɗo ne hilmin minen foof nde won noon ɗum weeɓani sibo gandodira e bande walla jotodira e bande walla jiida e muɗum hande no aduna o wayni oya wona Paris oya wona Nouakchott nde pinɗon foɗon kalda ɗum ne newi Allah newni ɗum hande e barke annabi sallallahu alayhi wa sallam noon ceerno meɗen khalifa meɗen ceerno Abdoul Aziz Dabakh Malik meɗi nandomo haala ɓuura nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam de omo wiya eɗen kutoro Allah ne hokki ene ɓuura nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kañum e hoore mum jamanu mum heɓani wonnoon nde Allah feññinimo nde kala jamanu garɗo hankadi ha darga daro nemaji koko peñata tan nemo fof garɗo goɗɗo o yejjitti o wi ɗum noon ko saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah feññini ɗi nemaji jeeya bande jooɗo Nouakchott an jooɗoɗa Paris ñande fof oɗon kalda son beelama mbaɗon vidéo kono on memodirta ɗum waɗi so arenaki on jewnodirta sibo oɗon kalda oɗon jindira kono hande noon Allah waɗani min ko ɓuuri ɗum noon foof eywa omo jooɗi mboɗo jooɗi omo darami mboɗo daramo omo memami mbiɗa memamo omo haala mboɗo jaabo mbiɗa haala omo jaabo ɗum noon ko yettere Allah no feewi kadi mi yetti Allah mi yettinimo Allah mi weltanimomo no feewi mi duwanimomo nde Allah yettinta fandare mission mo woni o nde won noon wona mission reedu makko wona wutte wuttulu makko ala ko leñol ngol ɗum noon kala keɗɗo ɗon leñol fof so pinɗo fof yo duwana ɗum sibu jogui ko dongal leñol ɗum noon yallah yettin fandare nde ko yinnode wadde ɗo henna seedantagal wonde min jindiri e hollude kadi beele mam fewde e makko e fewde e bandiraɓe sehilaɓe sehila e makko e ko ɗum ɗo woni ko jinnomi yettinde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A jarama ceerno Ibrahima andi an seɗen baddanno jewte mbiyatmi tan mi uddirtu yewtere tan mi tottuma tan hankkadi nawa hoorema nde wonno ka yewti yanke kadi aɗa andi kadi yewtere no yarata
ɗo noon ko wiyete tan nafal tan daɓɓal seeɗa wonata ko fewte maɗa an sabu wonande kam anduɓe ne wawi ɗum wasa hawde ɗumen kono wonande ɓe ganda to banggue diine to ko hono noon ɗum yara kono enen kewɗen waddu tan ko jewte pinal jewte darti e ko nandi hen ko adi foof kam min namdalam gadanal arta seeɗa jeeɗa ko wiyete ɓoggel yimɓe ne nana ɓoggel fatwa ma haalan en hen ko ganduɗa somi atti tan no mbimi ni jiɗɗen ko andude hol gonɗo Ibrahima Dieng sen mbi noon hol gonɗo kaari ene wawi taw firtata ko kaari jibinimi walla ko askoji walla ko ɗin wiide kono ko andude ɗo jeeyaɗo siftinde wonde aɗa wawno hande notade somi welama mi wiya e hinde ceernagal tan ɓolal kono noon aɗa yaari to banggue dartol goho sa yiiɗi puɗɗoɗa ɗo beleɗa foof kalana en ɗo jeeyaɗa ɗo holto tawete holno andirte inde nde seɗen mbawi andude ni ko ɗum yahata e hoore mum ɗiɗi sen gummima ɗon holko saabi an aɗa hunƴiri ni e ɗiɗo darti aɗa eyyi ndeke noon mbeɗa sikki no mbiruɗen joni ni en tottatmo tan o waɗan en morlal jiiri yidde andude hol oɗo gorko mo kaldeten hannde kono noon kadi sababuji baɗɗi ha omo huuƴiri hono ni e pinal ngal no mbiruɗen o wawno yarude banggueji goɗɗi ɗi noon ceerno Ibrahima bisimilla. eyyi mi salminima lawol gongol Doro min nani kadi namdal ma e Ibrahima Dieng jeeya ko cuuɗi meɗen ɓoggel Fadoua walla ɓoggel Ali Samba Diom wuro ngo tawete koye nder Damga hakkunde Magama e Waali Jantange ko ɗon wuro ngo tawete ko ɗon Ibrahima Dieng jeeya yiyaduno ko octobre 1959 e no mbiɗa ni Ibrahima Dieng tawi ko almudagal e galle mumen woni almudo ko juuti caggal ɗum yeebi almudagal ngal e hoore mum hayso ma arto e hen yeebinoma wamma noon Ibrahima Dieng hunƴude ɗum e tarikh hunƴude ɗum e asko ɗum way kono ko bawɗe Allah tan hoddiroji muɗum neɗɗo fof no jogui ko hoddirante kala ko neɗɗo hoddirana haqqille mum woni hen ɗum weeɓa e muɗum gila mbiɗo famdi gila mi hunƴa mi natani hen no fewi emin joguino mawɓe so welatami tan ko ɓadadeɓe saaha nde nanamiɓe kaala ha feere kaari jiidi walla kaari ko to ummi e goɗɗum kala woni tarik hankkadi mi ɓadoytoɓe ne jarani mi wasi fijoyde on saaha e sukaɓe walla goɗɗum komi heɗoɓe min joguino mawɓe on saaha nden kadi ɗum holani e Fouta ko certa tan won sukaɓe ganduɗa neɗɗo so woni suka wonko woni haqqille mum ko fijjude guiƴu men e remoyden e gueɗe goɗɗe kono on saaha Fouta kala mo ɗum wonno e haqqille mum nden ɗum holani nde won noon mawɓe ɓurdirtu on saaha kono kamɓe foof goto fof wonko anduno gila e asko ha e tarik ha e fof ko heɗotoɓe ɓe noon taw ko sukaɓe ko ɗum wonno ko heewan min noon Allah wurtimi hen eywa kadi on saaha kala de ko jomum so haali tan mi nanat mi faama somi faami kadi ɗum mawnata am mi duude kadi goɗɗum han kadi mbiɗa woora noon ha mbattumi namdade somi namdimo mi haala nde yanta ko nanannomi ko han kadi gorumi noon ha jaltumi ɓoggel ɗannimi paamini waddimo e hitande 1978 garmin waddimo kono han kadi komi jappuɗo nofuru tan noon kala mo nanmi wonko andi e mbiɗa heewi yaade to mum mi namdo walla mi tenka ha faye haalde mi heɗo nde won noon e Allah rokkunomi e fannu majjum so jomum haali gayni tan mi famat nde won noon neɗɗo somo janga ko yiɗi o heewani wonde hen muddu hay so welani haqqille taw tan omo yiɗi omo heewi yawde famde ko nanata ko e ko haalante ko watta hanka so jomum haali mi nana so leeli haalde walla goɗɗum saaha mi namdo mi watta hen watti hankadi so mi arti tan cuuɗi amen ga dumunam waɗami pofte e fof ko mboɗo yirlo e mawɓe amen ɓe e on saaha mi weetaɓe kuurɗo e oɗo mbiɗa namdo hankadi ha wuuro ngo mawɓe wonnoɓe ɗon ɓurnoɓe andede ene gandi nokku amen o no feewi hankadi ha jotodiram e mabɓe tiiɗi no feewi hankadi ɓe kalnimi ko heewi so gonga won noon ko ɗum haajam kadi on saaha arata e jomum wima ala temps walla ne riwma kañum hoore mum ne weltoni par ce que haalde ɗum nde on saaha ne welto ene ɓe mawɓe joguino babam goto ko mawnum baba men ne wiye Dawdo Ceerno Hamidine Ceerno Bohar yi aduna ko 1900 on koye ɓen jeeya
min jogino mawɗo amen goto wiye Bayla Sidi Abdoulaye Sakke wonne koye mawɓe amen jeeyi aduna hedde 1913 en bon hedde nden e goɗɗo e gorgol amen ne wiyeteno Bolol Abdoul Fulu Sirou Siré Sawlamu on foti yiide aduna hedde 1898 99 onne kadi koye ɓen jeeya e mawɗo amen kadi ne wiyeteno Sori Amadou Bakary onne foti yiide aduna hedde 1900 ɓeɗo fof ngoni seere mbam ngoni ɓe namdotonomi en ɗum koye nder ɓoggel tan e caggal ɗum kadi ko wona nder ɓoggel ko gure cawdiɗe ɗe kadi kala heen mo nanmi wonko andi walla ko ɗum mboɗo heewi wadde feere hami haalkine ɗum hami faama heddi noon hankadi ko ni tan ɗum ardi hankadi ɗum hunƴeyam tan ene naata yam mbiɗa naata e muɗum ha hankadi hunde ɗeɓi wontude no gotum ni e won noon saɗa yiɗi hunde aɗa yaha e hunde ne yaha e ma so ɓooyi won ɗeɓan wontude gotum e wat ko noon ɗum wayi oɗon sifa joni noon to banggue korki ko wiyete ɓoggel ko beele ɓoggel hannde ne wawi limtede guure gadanteje ɓoyɗe walla ala kono guure yoga hen tan no gardi wooda ɗo jomumen ɗo gummino guure hen sahaji fawade fergoji walla fawade golwole walla fawade e yoroji walla ko nandi hen jomumen gara koɗo ɗon holko nanɗa hen holko ganduɗa ɓoggel hande ɗo ngo hoɗi ɗo ngo limtatake guure ɓoyɗe kono noon ngo hoɗino ko adi hoɗɓe joni ɓe ne gona ɗon wiyama leƴƴi ɗiɗi walla tati ne kaala hen kono ɗiɗi ɓuri dowlude won wiyoɓe sarankulleɓe meeɗi wonde ɗon kono ɗum ne famɗi haaloɓe ɗum kono noon haalama kono ne famɗi noon haaloɓe ɗum caggal ɗum wiya safalɓe koɗino koɗanno ɗon ɗum ɓuri haalede ene koɗa ɗon ne jaaha ɓuri tengtude ene wonanno ɗon ha ɓuri jaalade e andede ko jawɓe ene wawi ni jawɓe ɓe jogori wiyede kañumen jogori innoyde inde ɓoggel o Allah andi helmere nde no wencitora kono itta koye ɓokkini ko ɓokkel wonno ɓokkel tokusel ko ɗum jaaloyi ɓokkel tokusel ngel jaaloyi ha wontoye ɓoggel joni noon inde nde kam ko ɗon itta yon kuuri hewde wiya ko jawɓe ɓe ginni ɗum ko ɓokkel safalɓe no wonno ɗon jawɓe ɓe noon ginni ɗum ɓokkel ha wonti ɓoggel o joni noon andi ɓoggel ɗeɓe fonno yaltude koye helmere ɓoggol so ɓoggol wonti tokusel wiye ɓoggel tokusel kono ko ɓokkel ngel ɗe rewoya ha wonto e ɓoggel ɗum woni lasli inde nde ɗum noon ko jawɓe ɓe ginni ɗum kono noon wuro ngo fayidagal mum dañi tan ha anda tigui rigui ngo ñeeɓi ɗum ɓoyaji ɗum koye saaha Aliou Samba Siré Gata ko ñu wonno lamɗo nokku o ko ɓi Samba Diom wonno lamɗo joom jalal on saaha lamorgo ngo woni ko juude e juude dirnino no feewi juude guuriki ha wawa eyo ha certes minen ne ga seeɗi wi juude tan sa deƴƴi wiyata ko ga kono noon ha ene himmi seere nde ko juude guuriki Samba Diom e nder damga wuro ngo woni ko hakkude Gangel e guuriki koliyaɓe e guuriki one mi anda so tawi hade meɗen artude hay namde gongal ɓe jogino ɗon hade meɗen ummade ɗon guuriki one koko ñawna ko guuriki walla ko guuriki ko lekki guuriki wonno ɗon ko lekki guuriki hi wonti guuriki eyyi lekki hi won yoɓe ko ganki Samba Diom won yoɓe ala wona Samba Diom kono ko ganki hen wonno guuriki noki wurri noon hankadi ne wontoye guuriki eyyi joni noon to ɓoggel ga kanko Ali Samba Diom ko ɓi Samba Diom tataɓo Samba Diom ne jogui ɓiɓɓe hedde 12 walla tata worɓe e ɓiɓɓe 4 rewɓe joni noon Samba yalti aduna ko kamɓe fof ɓe jogui koode laamu andi noon ɗum hejjeta e wuuro woto so tawi goto fof yurmaki wima heeɓa ene heewi dille mbaɗa apo o ko Gata Samba Diom wiyete ɗimmo o ko Siré Samba Diom wiyete Ali Samba Diom woni tataɓo jogorɗo signe artoyde ɓoggel tan ñimna wuuro ngo tigui rigui caggal kay en kaali sarankulleɓe kalanoma ɗon kono ɗum lollani en kaali safalɓe koɗino ɗon jeehi en kaali jawɓe koɗino ɗon ha ginni wuuro ngo joni noon Ali Samba Diom nde ummi juude taw o arani ɓoggel directement waɗi ko Fadoua ɗo wuuro ngo jogori joftinede sakket inde Ali inde Fadoua ne jaada simo ha hande ɓoggel Fadoua
anan ɗum no feewi ɓoggel Ali Samba Diom anan ɗum no feewi tawa ko wuro woto o ari Fadoua ɗo caggal dille mabɓe juude Fadoua ne ko woni Fadoua ko nokku Fadoua ko nokku kono helmet nde mi heɓani ko addani ɗum wiyeede Fadoua kono ko nokku kam mo ganduɗa ɓe waade kono tulde mawde ni e hakkunde pale e waalo ɗon natatade toowi kono so ndungu ari toggere e ko toggere ɗemde wano fonde ni so ndungu ari ilam ko hewanno nden ko fof pusata aran ha ɓatto ɗum hankadi wonan koko jooki kon dunde ni kankadi ko laade sa ummima hankadi ɗon aɗa fayi juude ko laana sa ummima aɗa fayi ga aɗa waɗa kolgal he ko juuti tawi ɓoggel hoɗani walla paya fimmu en magamen hankadi kam koye dunde gonɗa so ilam so bippiti noon hankadi fo koko remete sibu kañum jimi ɗon koye puyan ko pale ɗe ko joom jaalalen jeeyi ɗum heddo noon hayso wona kamɓe tan jamata hay ɗum ne kadi ma nokku fof ne waɗi jeeyi e nder jeeyiji ne dañe hen kono adresse o ko goto wonata pale ɗe ne keewi kono ko joom jaalal jeeyi ɗum kono caggal ɗum e nder hen hoɗɓe nokku ɓe keeɓi hen jeeyiji ha keewi taw ko jeeyi ɗi duttantaki ɗi ngala ɗi ngala cotti ngala hay batte kono adresse o ko joom jaalale joni noon Fadoua jiimoy toon koye pale caggal ɗum banggue funnague to sa gayni fonde tan natta koye waalo ngo sa continue a yeehi hankadi garata koye jeeri ndi ko ɗon ɓoggel woni ɗum noon ɓe goni ɗon duuɓi sappo tabarakallah ha joni haade men yaltude ɗon wuuro ene wiye Fimbo ene hasi so neɗɗo wi komi Fimbo naajo tan namdoɗa ɗum ɓoggel naajo walla komi ɓoggel naajo namdoɗa ɗum en Fimbo naajo beele ko noon ɗum wayi to banggue jotodiral enɗam walla ko ɗum koddigal tan Fimbo e ɓoggel kamɓe jiiɗi yumma e baaba nde won noon mi wima juude guri wonno laamorgo joom jaalal kala galle jiiɗa ɓoggel ene juude kala galle jiiɗa Fimbo ene juude iwde ndi ko gotiri Fimbo iɗi lumbude Fimbo ne lumbini ɗum ko miñuma Ali Samba Diom ne wiye Bocar Samba Diom on noon lumbugol mum e wattan juude ngu wona gotum on lumbiri ko fetel sibu ko to Fimbo ɗo woni ɗone kañum ɓoggel nandi Fimbo ne jiimi koye kolngal ngal kadi ko jeeyi yaalal waɗino saaha noon sen jeehi caggal seeɗa yaalal ɓe ɓooyi yidde wadde capital mum ɗo Fimbo ɗon e donka yo ñiiɓe sibu ko gila e sire gata yiɗino wadde ɗon laamorgo ñiiɓani Samba Siré yiɗino wadde ɗon laamorgo ñiiɓani Samba ko ɓi sire gata Samba o ne jogui ɓiɗɗo wiye Aliou Samba woni joom Aliou yiɗino wadde ɗon laamorgo ñiiɓani joom Aliou jogori jibinoyde Samba Diom jibino e Bocar gartuɗo ɗon e waɗi ɗon golwole ni nde tande joom Aliou woni ɗon waɗi ɗon konu mum mawgu rende waalo ngo e jeeyo janguji mawɗi mbaɗi ɗon wolde ɓurde mantinade mbiyata ɗum ko laaliye nden ɓe poolama ene mawni ko heewi ne darta e mayre kono no way fof kam ndene gasi nde ɓe paati ganguel on saaha kadi hay juude ɓe koɗani ɗon sibu juude ɓe joguino ko aada laamorgo ngo tigui ko ganguel wonno ɗum so tawi ndungu ari ɓe paata ganguel so ceeɗu ari hankadi won noon konuji lumbannoɓe ene naata e nokku he banggue worgo ne gujju e walla ne gujji sukaɓe walla ne konna nde wata koɗo juude nde woni ɗo ɓe pelliti wiide ceeɗu noon gummoɗen ganguel wuuro ngo seeɗa ɗo juude ɗo kando yahoɓe e joni noon tawde hankadi ko ɗon ɓe gonata eɓe kando ɗon juuti e ciltam Samba Diom nayewu muɗum ɓiɓɓe ɓe ne jonte wuuro ngo hankadi natti ruttade ganguel laamorgo ngo heddi ɗo juude ɗo joni noon Bocar Samba Diom ummima juude tawi kolgal ɗo Fimbo woni ɗo safalɓe jaggi mbaɗi tillisaji mbaɗi hankadi no mbaɗi hen doole ni dille ɗe jeehi juude on saaha Samba Diom namdi ɓiɓɓe mum ɓe goto yo yaltu volontaire yaha toon hokke pucci won wiyoɓe noon wonɓe nanmini mbiyen nden taw Samba Diom maayi koye saaha gata kono alani waɗi pinɗeli wonde koye Samba Diom ɗum wonno hawruno Bocar heñi wi kañum ne yaha Bocar Samba Diom o rokka pucci joni e petelaji e conde kure ɓe gari ɗon ɓe janodiri safalɓe ɓe janguji ɗi mbaɗi Allah rokkiɓe polgu ɓe joƴƴini wuuro ngo ɗum noon ne wiye ko hedde 1897 1898 ɗum ne idi ɓoggel nde aroyta kono noon ko wuuro gure ɗe ko iwdi gotiri ko neɗɗo goto jibini sincuɓe ɗon ɓe
ko noon ha jonde en jaltata ɗon kono tawde a inni fimbo a inni ɓoggel heewɓe kadi ma mbiya tawde a inni kadi guurigi yimɓeɓe ne nana ɗo juude guurigi hakkillaji ene gara e yanade Abdoul Qadir Kane ene wiye ko ɗon leeli walla ni wonani wiye ko ɗon leeli e jaati hayso tawi en mbawa ruttanade holko addini ha komo lelo ɗon saabu en anda wona ɗon o jeeya beele wolde de ɗum no a jubbantu en tan wona en duttata ko caggal ha juuta mataw wolde waɗɗon o sanki ɗon kono noon tawda inni kadi ko juude wiya wonko waɗi wiyeede juude eyyi aɗa andi juude wuuro ngo nokku o e hoore mum Allah ne hokki ɗum wune kawniɗo Allah ne hokki nokku o wune kawniɗo woni ɗum almami Abdoul to jeeya to sen mbi koɓɓillo tan daɓiɗinen ɗon e nde o laami Fuuta nde to jooɗino to e fayida mo joguino o e ko waɗe Fuuta ko fof gurdam makko ñande walde nde sakkiti dow maayo nde ko ɗo juuɗe ɗo kadi ko ɓuri hen hawnade walde nde wonade juuɗe ɗo fuɗɗi nde gasɗon omo wawno maayde to nde fuɗɗi to o ubbe toon omo wawno maayde banggue goɗɗo taw wona e walde o ubbe toon kono walde nde woli ɓe gummima guila hedde luggere pooli boɗeji en ene yaha ha tulel ha ɓe ƴengtoyi ga walde nde gasi o heddima e avril 1887 walla 1807 avril joni noon ɗum ne hawni o heddi ɗon kono noon ɗo leeli joni ɗo wona ɗon o wonno ko yeeso mum won wiɓe ko ceenal man ham lamɓe to o woni toon ko juuti nden o ubbama ko sarif jogori ummoyade suufa e niya yanade makko jamma oyre nde ena ara yarata ko jamma ñalawma ne fofto ha yetti ɗon o nelani gure ɗe fof moƴƴo leeli ɗo yo itti ɗo ɓe gitti yanade nde ɓe gittimo wiyama hay batte waylaka e mbadi ɓe tawi jungo makko nana ngo won wiɓe ne hoofi seeɗa won wiɓe noon mba yeeso ngo way kono baadi ndiyam woni hen ni ɓe gittimo o addima ha ɗo woni joni ɗo wiyete ko Gabri wi yo won ɗon o waɗa ɗon ɗum noon ne hecci gargol juude to woɗɗi tawi on saaha wonɓe juuɗe ɓe fof woni ko ganguel mi haalnima nane laamorgo adango ko ganguel woni sibu ɗum almami Abdoul yontida koye Samba Siré Gata Samba Siré maayi koye walde makko ni to Barak ƴengtanam ɗon seeɗa Gata o hol Samba Siré Gata Gata o ko ɓi Aladié ko Ali ko ɓi Malick ko ɓi Guédal ko ɓi Liigui e heɗelde Boɗon e ɗum noon ko Siré Samba Siré Gata Aladié Ali Malick ko on yontida e almami Abdoul Malick Guédal e Tengel Guédal Malick Guédal e Tengel Guédal e Gawru Guédal toon kadi gartiren oga bangue deniyankoɓe e ɗo kamɓe ko bangue deniyankoɓe ha yimɓe paam bisimilla joni noon Samba Siré o ko o yontida e almami Abdoul o jibini Aliou Samba Ali woni joom Aliou joom jibinoyi Samba Diom fami de joni noon ɗum ɗo nde ɗeɗo kewkewe nde mbaɗata nde firti ko Samba Diom e hoore mum so a yi aduna jogorɗo ɓurɗo mawnoyde laamuɗo juuɗe ɗo ɗum noon ndeke nde almami Abdoul addete ɗon nde wuuro juuɗe ngo woni ko Ganguel kono sa guuriki noon ne woodi guuriki koliyaɓe o e joni noon almami Abdoul lelade ɗum juuɗe koye fayidagal juuɗe jeeya e wuneji mum juuɗe heɓoyi wune goɗɗo Cheikh Moussa Camara ko gando keftinaɗo o yi aduna koɗo juuɗe ɗo e 1864 juuɗe jogoyima fayida goɗɗo e wune joom Aliou sakkitade laamu mum ɗo juuɗe ɗo woppa ɗon laamorgo ngo ɓiɓɓe mum ɓe fof peeña ɗon ha wonti laamorgo ha ɓe pecci ɓe jeehi kono hankkadi ha joni ɗaɗɗol mabɓe ne heddi ɗum noon juuɗe dañi ɗin fayitaji almami Abdoul nde sarifo ardiɓe ha yettiniɓe o wi o waɗa ɗo o waɗa ɗon caggal ɗum to woni ɗo leeli ɗon tan ko anda ko haalte ko ɗiɗo Gata Samba Diom Afu Samba Diom o ko neɗɗo juulɗo no feewi ko jaalalo le Allah ɓe jiiɗi laamu kono koɓe joom diine en surtout ha ceengti noon kanko Gata Samba Diom o won wiɓe ni ko toon ñallatno juulde to Gabri to ɗum wonde o hawre ladial ɗo no wirna woni goo caggal ɗum goɗɗo ari ɗo juuɗe ɗo wiya ko koɗo won wiɓe ko pullo won wiɓe ko jahannoɗo Allah andi sirlu joguino kañumne mataw ndaari mayde e le wasiyu ko yo ubboy toon ubba ɗon caggal ɗum almami hoyɗitini yimɓeɓe fof woto goɗɗe adde ɗum waɗi wiyeede ko ɓen ɗiɗo tan leeli ɗo Gabri makko ɗo
ɗum noon ko noon en puɗɗima en mbawa haalde fof sinno tawi en jokkino ni men garo e nokku o kadi wuneji goɗɗi no mbiɗa ni saabu ceerno Ibrahima kane en nani yeeso ceerno Cuhel en nani yeeso e woɗɓe mbiɗa sikki ɗum ɗo fof ma wooda ko addani en gueɗe goɗɗe kono no mbirɗen ni tan saaha wona goto ma en gartoy hen wooda e wonko puɗɗinɗen haalde hen ni mbiɗa sikki bandiraɓe wonko keɗino eɗen jawta hen kono noon joni ɗum ɗo ko natirka wonata e jewte ɗe gudditoy tan so Allah jaaɓi ɗe ganduɗa ma jokkoy ɗum so Allah jaaɓi ɗum hankkadi ko an andata no mbaɗirɗa no jeddiɗa fof kadi natira so Allah jaaɓi ko wona ɗum mbiɗa yinno artu seeɗa mais anda so tawi aɗa yiiɗi artude ko kalɗa ɗo joni ko ma artu kono noon ummade e ɗam toon gurdam hande o tawde woni Allah ne waɗi addi en ɗo e leydi Frayse e pinal ngal ɗo ngal ɗofiɗa hande natɗa ɗo ɗum ɗo kadi ko beela wonana bandiraɓe kadi bindande ko jogori janggude aduna hande keso gonaɗo e tuggude nde ɗofiɗa e ngal ɗo pinal ma fuutankagal pinal ma diine pinal ma mbiyen fina tawa mo tawɗa o no kalduɗa ni holno ɗoforiɗa ga holno natirɗa ɗum ɗo ha coobiɗa hen ha rokkuma wonon hakkille hande o a ari e oɗo aduna sa ala mbiya kadi ko aduna keso mbiyen gurdam Europe naɓe walla gurdam France naɓe windande walla bindande ɓurɗe mawnude ɗe poɗɗa wawde hande haalande yimɓe naftoro e ɗam ɗo gurdam kesam ɗam jiiɗa ga holko wonata eyyi haadam artude ngal ɗo namdal ko ruttade seeɗa tan almami Abdoul nde won noon wonko jeyete toɓɓe eɗen wawi yejjitede walla woppe en mbi sari fo o yii ko Allah hollimo ko leelawal so lelima almami Abdoul ɗum woni ɗo ko leelawal manggal o ardata ko jamma e ñalawma o jooɗo hawo yetti ɗon yimɓe yo paam ngal ɗon leelawal ngal juuti ha e 1978 sibu min kala 1978 hitande gummotomi ɓoggel mboɗo ɗanno ene heddi guri amen ɗe fof ne teski e yontaji amen nde mbiyanmi nde so nangue muti tan a yan toon leelawal e guri ɗe a yiyat toon leelawal joni noon mi natti yiide mi anda mi teskotako mi anda koko natti koɗo mi natti yanade ɗum ummorno walla koye saraji mum tan nokku saraji yanandi tan ɗum huuri ko yanande tan ko leelawal yimɓe tomin goni ɓoggel to amin coyno ɗum woɗɓe kadi ne jeeyi ɗum so nangue muti tan ɗum feeñanno won wiiɓe kadi caangol ne rewno sara ɗon ndiyam sara yanano ɗo tan waɗi baltirguel caangol ne rewa ɗon ndiyam ɗam ndiyam kadi kala wonduɓe wone rafiji walla goɗɗum so lootima hen wiyani kewno dañde telle caggal ɗum noon anduɓe hewɓe mbino e ɗum moƴƴi kono yo yimɓe tewo e ko fate rewɓe Allah haali men ne mbaylo kala keɓɗo gantumo juulata en walla goɗɗum hata arat ɗon won waɗaji goɗno eyyi ko dentorde sifo laaɓal sibu ko way noon fof ne yiiɗi ko laaɓal no wayno neɗɗo sen huccite Allah ne juula ko laaɓata ko ɗum toon ene yaada hen won wiiɓe won debbo goto ari ɗon on sahane wonde gantuji tawi ɓiɓɓe mum ne cellani walla ko way noon caggal ɗum cangol ngol taƴi eyyi kono leelawal ngal kam mi anda holde natti kono min nde jaltami ɓoggel mbima 1978 ko mois de novembre ene heddi e joni noon ne wawi tawa natti walla tawa haqqillam ala hen ɗum jinnomi ɓeydude eyyi tabarakalla joni noon sen garti e namde meɗen ko mbi eyyi e namdal banggue pine tawaɗe ga henne ɗe e pine gondaɗe ɗe ɗum ko neɗɗo ɓetata hoore mum ko neɗɗo ɓetata hoore mum woni neɗɗo ɓetata hoore mum neɗɗo omo foti ɓedde hoore makko o anda ko jeeyi o anda ko jeeya o anda ko ɓeydata o anda ko ɓeydata mum o anda ko woppata o anda ko woppata mum e ɗega pine noon ne jaawi yolde e ɗeɗo leyɗele eɗen jogui pine eɗen jaawi yolde neɗɗo ɗe goppinma ko jaggunoɗa ɗe jejjitinma ko gandunoɗa ɗe puynanma ko tiiɗi e kono min kam to banggue no gorunomi gila mbiɗa jibinano ko jiinomi e ko jinnomi ko miɗon kiyo ɗum ustam ɗo jaami fof koko ɓeydoto somi yii kadi mo wayani noon mboɗo haawe mo won hen ni ko mbajotomi yimɓe yo duttu keddo e ko gonno ko yo janggu ɗum yo parnu ɗum yo ɓeydu ɗum ko heddi ko noon ko wiite gandal ko Allah e mun yajde anditako heɓtatako Allah e mun yajde so tawi a ari a tawi gande kese ɗe keewi tawde tan ɗe gonaɗe diine karmini en waɗɗima nadde hen kono yataw a ɓeydat tan e ko gandunoɗa ko kono wona ɗe goppinma hay ko joguinoɗa ko ala a andane majji ɓeyda ɗum ɗo ko gandal aɗa joguino gandal a rendini wonti gandal gotal kono woto ɗum woppino ko joguinoɗa ko jagga tokara goɗɗum mbattaga
gitta ko joginɗa ko gitta to kada ɗum ɗo gossoɗa ɗum koko rentete min kam ko hunde ndentoromi hunde kadi nde basitomi e hande ɗeɗo pine garɗe joni ɗe gila e kaɓirɗe kese ɗe ha e gonka ka kala mo renaki yejjitinto ɗum holi kañum walla hoto ummi sikka ko joni ko yii ko ɗum ɗo tan woni ko foti rewede walla foti waɗede ɗum noon ko caɗele wonoyta ɗo ko ɓurata tentude koko feewi mataw e arɓe ga walla e golloɓe ga walla mataw mbiyen wuurɓe ga to banggue enenne kadi koreji mataw ɓe dañani fartange ɓe Allah hokkani ɗumen mataw fartange arde ga walla yiide ko wuura ga ko won hunde kam nde mbawɗen haalde wonde Allah ne rokki wonɓe ɗo ɓe kam nema won to banggue yettinde gurdam kono elle ɗesata wonde en mbawi ko gonga Allah ne wallitiɓe kono kamɓene eɓe liggi eɓe daari e yidde tampude yidde kamɓe koye mabɓe ɓamtude gurdam mabɓe beele ɗum ɗo wawa jeeyede e bindande ɗe ganduɗa wonni ko kaldunɗen hen ko jomum wiyen ko liggotoɓe kadi jiiɗi tan kadi ko liggotoɗo kadi jiiɗi kadi ko moƴƴinowo liggey mbaɗa ɗum ɗon en mbawa eyyi aɗa andi o toon banggue sen ƴeewi hay to alqur'ana jawmiraɗo wi en ko mbaɗo dunia cheitan yalamuna zahiran min alhayati dunia wa hum an il akhirati hum ghafilun ɗeɗo ahlu kitabe en ɓeɗo tubakoɓe kala ko feeñe aduna kono nawa ɗum yeeso kena ɓamta ɗum koye technologie goɗɗum nono feewira Allah rokki ɓe gandi ɗum ha luggiɗi ɗum waɗi aduna o yenci e mabɓe e fannu mo ɓe guuri o e wato lahara noon Allah wi koɓe birnaɓe ganda ɗum waɗi kamɓe noɓe mbayni so tawi ɓen jiiɗi yarude yeeso ñemtintuɓe e on banggue sifa golle ɗe ɓe gonɗini ko gandal ɓe gonɗini gollal ɓe gonɗini ko gandal ɓe gonɗini gollal ɓe gonɗini ko goto fof ko yo janggu yo gollu tawa mi fawaki e ma a fawaki am ɗum woni jehen yeeso ko ɗum woni ko nayiɓe yeeso enenne ko ɗum basitoɗen koye men basitoɗen ɓesguji men basitoɗen yimɓe men ɓe sibu nemaji gondigaji fof noɗi mbayi hewde nema ni ko noon tampere majji wayi hewde deke noon en gandi nema ɓolo wawa heeɓe taw tampere ala hen nema ɓolo wawa heeɓe taw jangde ala hen ɗum ɗo noon ko yimɓe darto ɓe ganda enen de deke aduna o yimɓe ala ko nawi ɗumen yeeso so wona ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ala ko nawi en caggal enenne so wona ɓoppude ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗum noon mbaɗen feere jaggen duttoɗen enen foof janggen sen janggi enen fof liggoɗen gonɗen sen liggi men gonɗi tan en janggi en jahata yeeso woni gonɗude nde ko hokka yeru tan sen mbi joni enen ken capanna e neɗɗo eɗen jiiɗi wadde projet en ndendini kalis men ha en gayni e nder projet he en mbi doora aha ko an noon ardi projet o million ngaji amen capantati nen ƴeew partenaire uji ƴeew foof kono liggore a ƴeewi a addi liggotoɓe a nunɗi liggama a ɗon lebbi tati walla hitaɗa waɗi jencude yimɓe jeeyi yeeso kadi men ɓennu yeeso kono so tawi nunɗal ala hen ene wawi ɗum bona e juuɗe ma taw ko an yeebi bonna walla gadda yimɓe ɓen calo liggade ha bona wona yeebima ɗum noon firti ko so tawi eɗen jiiɗi liggade en janggat ndenten liggoɗen gonɗen ganden nema ko ɗo heɓoto kamɓe ko ɗum rokkiɓe nemaji kala ɗo jaaɗa ɗo fannu fof mo jiiɗa ene jogui ujunnaji yimɓe anduɓe oɗo fannu goɗɗo andade on hollatake ɓe namdetake ɗum ala ko andi hen hayso ɓiyum dañi hen haaji hayso mo jogui tande milliard o yahata koto anduɓe tumɓe ɗum noon ɓe pecci ko gande ɓe pecci mecce ɓe pecci liggey ɓe jogui pellital gotal enenne ko noon poɗɗen wadde ko ɗum woni ko basitoɗen e sibu ɗum ɗo wonama hamnele mamoudou ko ɗum ɓe daɗiri hen ɗum noon tawarkal en jiiɗa junnade no feewi ma artoyi e jewte goɗɗe ko joytiɗe hono ko puɗɗiɗen ɗo haalde hande ko jinnoɗen haalde ko ɗesarwade tan no mbiruɗen ni kono natal hollirde oɗo bandiraɗo mo kalten kono ɗo en puɗɗoraki ɗo ko ɗon gaynirten woni ɗo en puɗɗoraki ɗo ko ɗo gaynirten ko mbeɗa andi aɗa andi hoorema mbeɗa andi aɗa andi hoorema kadi hande yewtere hakkude meɗen wona hande fuɗɗi joni noon ko ɗum waɗi wiide aɗa andi hoorema ko mi rokkuma sa yiiɗi wona min haaji ɗiɗi walla min haaji tati kalnami hoorema to banggue asko ɓe mbeɗa andi gasata hen ni kono an andi no mbaɗirɗa fof ɗum ko ɗum hankadi no yimɓe mbirandi ɗum ko haajuma bisimilla eyyi aɗa andi eɗen furankoɓe wiye kaari ne andi hoore mum kaari ne wawi hoore mum walla kaari askini hoore mum e wona jogui fannuji ɗiɗi noon mami serdu hen haadam nadde
en jogi ko wiyete junnital to woni gotal to heewi e junnitti en jogi ko wiyete kalasal ko ɗum woni asko joni noon mami serdu hay ɗum asko joni somi ƴefti tan hunde taadama ɓama hakkude noon hakkude tan ɓamami mami yaha hayso miɗo yaade ha dow toon mi wiya tan komi tanum Hamidine Diatara Oumou Diatara Ibra Diatara Sawa Diatara mi haala ɓeeɗo ko tana men joni noon mi wiya Hamidine Diatara jibini Ceerno Bohar jibini Ceerno Malik Ceerno Hamidine jibini Alhaji woni babam ay ɗum ɗo ko asko ɗum ɗo noon woni saɗa wawi ƴeftoya fudde nde aɗa seerde cuuɗi jomi yaha to Weynde Dieng par exemple toon Dieng ɓe fof pottoyta mi ƴefta ɓiɓɓe Weynde mboɗa ara mboɗa seerde cuuɗi hami yetto ɗum woni asko ko heddi ko wiyete ko junnitti ɗe joni yeru mi wima min ko Ibrahima Alhaji Abou Ceerno Hamidine Ceerno Bohar Ceerno Hamidine Ceerno Diatara Ceerno Hammadi Bohar Yero Ali Malik Demba Duware Birom Bañu Jam Sergal Makka Weynde Dieng ɗum ɗo ko junnital wiyete fami mi ɓamta kadi babam ne jogui inde ɗiɗi lolluɗe bange bamakko wiyatama ko Abou Ceerno Alhaji o ko hajjoyi walla Ceerno yummakko wiyatama ko Samba moom wi Alhaji Abou wi Alhaji Samba inde aadi nde eyyi inde aadi nde joni inde aadi nde somi yeehi toon mi wiya ko Ibrahima Alhaji Samba Raki Hammadi Alsane Ali Eli Bana Birom Bohar Birom Mbolu Makam naate salsalde firti ɗo keɗiɗo fof ma andu ngal ɗo junnital ngal nane ngal yeehi ha denkoyima to jengɓe ɓe puɗɗi ɗo ngal ɗo yeehi ha denkoyima to salsal ɓe puɗɗi ɗo firti ko yummum baba ko sal bamum ko Dieng ɗum ko junnitti wiyete eywa wal to nenam ni mi wiya ko Ibrahima Kadiata Malal Samba Hammadi Demba Idi Mamadou Hammadi Ali Eli Bana Birom Bohar Birom Mbolu Makama Detu Ulbat Bun Amir ɗone kadi anditama nenam ko sal mi ƴefti hooram ha yettima to salsalɓe puɗɗi ɗo jo somi ɓamti kadi mbiɗa widi ko Ibrahima Kadiata Huray Demana Demba Amadou Demba Cura Mbirfa Hamad Doga Kor ko Samba Ilela Diaji Saligi Sagre Boɗowal Makama toonne kadi mi yi yumum nenam woni fereyɓe joni mi waɗi koyɗe nayyi joni ɗeɗo koyɗe nayyi foof so woni asko koyngal hen fof ƴewata ko fudde mum ceerda cuuɗi mum ɗum woni han kada aɗa askina hoorema ɗum ga noon kada junnita hoorema junnitte fuutankoɓe mbaɗanno ɗum koye wone nokkuji ko wayno ɓe jogori kono min généraux jam ɗi garani taw mbiɗa andi ko banggue nene to kono toon mbiɗa yinno ara seeɗa holɗin galal en ari kay si momi wima Kadiata Huray Demana Demba Amadou Demba Cura Mbirfa Hamad Doga Korka Samba Ilela Diaji Saligi San Malik joni noon toon Cura ay joni somi wima Mbirfa Hamad Doga jibini Cura Mbirfa jibini Demba Cura jibini Amadou Demba Amadou jibini Galal Amadou e Cura Amadou e Demba Amadou e Pate Amadou e Sidiki Amadou e Bolo Pate Amadou woni bes pucci fulɓe boose on wonde Abdoul Bohar Felli Galal Amadou pullo kaalo kunal nayyi Demba Amadou pullo kaalo kunal nayyi jibini Asad Demba Mburel Demba Kumba Demba Demana jibini jinde Huray jibini nenam fami ɓe gari ɗi won ɗum par que junnitte komi ƴefti tan goto mi junnitoyo a fami joni noon hewno waɗede junnitte ko fuutankoɓe kewno andirde ɗum ko saaha nde wolde jogori wolde ɓe mbaɗa bawɗi haare mbiyatno alamari kono bawɗi haare tan soɓe pii wonkoɓe dartata ko an tenkete eɓe taaro haɓe nodduma saɗa lelino galle mon a nani walla aɗa fanno a indema ari garda e fetel ma walla jogitari ma mbiya on noddi hammi notimo min kaari janggo ma mbaɗa ko mbiɗon ko an kadi a bakkima ɓe keɓima a naati giti goɗɗo ne ara waɗa noon hankkadi ha gasa e dawoɓe konnu dañama so wolde woloyi janggo an ma maayi a wati mbaɗanda jimol walla a arti a waɗi wolde jimol ma ɓamta so ɓamti noon garta beele ko mbinomi komi waɗi wiye waɗi ɗum woni ɗi e junnitte ko hen heewi waɗede e caggal ɗum kadi junnitte ɗe ne kutore to banggue nden ko wiyete dillere en to mbaɗi aɗa noon soɓe noddodiri ɓe mbiyam so jomum ari ne saalo ɓe muulem woni an junnita hoore mum walla waɗoɓe pekan so jomum ari ɓe yettima kañumne so ɗumini junnita hoore mum ɗum ɗo woni junnitti eyyi wamma asko noon ko ƴeftude yogay tañiraɓe hankkadi to fuɗɗi to aɗa ara aɗa serde cuuɗi ene yalta ha yetto
eyi ɗum ɗon ɗe ɗo junni machallah ni jiɗirno tawi kadi ko ni no miijirɗen ni mbeɗa anndi fof hejjata ɗo kono noon ko haa yimɓe ɓe eto faamde walla haa ɗesa faamde hol gonɗo oɗo neɗɗo mo kaldeten sabu won ko heewi ko kaalatuɗa tawaka ene wawi tawa mataw neɗɗo wiya tan neɗɗo ko haali guiɗo mum fof haali koko weela ene wawi tawa jomum nanguira han ko haala hakkude guiɗo e guiɗo kono ɗo kam mbeɗa sikki natti hankadi woni ko a holliti hoore ma tigui eko kalannoɗen hen ko wonat tan ko konngol meɗen cakkitigol ko jiɗɗa uddirde so tawi ko ɗum erago so tawi ko ɗum wasiya so tawi no ɗum yiɗi ko ɗum siforo mbaynorɗen bandiraɓe guddirten tan e waynirade bandiraɓe ko yimɓeɓe yo tinno e ɗemgal mumen tinno e fina tawa mumen tinno e koye mumen musidɗam Farba Sall yalla yurmomo yafomo haalnamo aljanna o wi leydi ɓurata leydi ko dariɓe leydi ɓe ɓurata dariɓe toɓe dariɓe ɗo ɓe tinnoto mbaɗa e dow ndiɗo leydi ko yooɗi ko ɓeene garane jeeɓa tawa kamɓe ɓe jogui toon leydi ɓe jogui doole ɗum noon leydi ɓurata leydi ko so tawi yimɓe tinnima leydi mumen ɓurata so tinnaki leydi mumen ɓuure haaloɓe Pulaar mbi jamdi so taƴi jamdi won hen jingganadi ɗum fof ko tindi wonde yimɓe poti ko darade so darima tinno jiiɗa koye mumen liggo jangga koye mumen mbasa majjude mbasa majjirede yimɓeɓe tinno jamanu fof garɗo ha tengte Fuutankoɓe ene wadde men gueɗe ɗiɗi tinnade aadi men e ɗemgal men ɗum fof gotum tinnade e diine men kañum yadata so yimɓe tinnima e ɗum ɗo so tinnugol ngol woni gonga en tenkata en tenkete en jawetake en ala jawtoɗo en so wonamo jawiɗen sen goppi ɗeɗo noon ɗum to hetto en wona tenkoyde e yawede e tawa noon eɗen jogui ko ponnoɗen hutorade ɗum noon ko wasiyade yimɓe yo tinno e koye mumen no feewi tinno e ɗemgal mumen tinno e janggude ɗemgal mumen tinno e liggade tinno e hawrude ko ɗo jencude dañete ɗum noon Seydi Dieng golle ma jooɗi peewi ɗum noon bandiraɓe mbiɗa sikki on paami jonde nde wonno ko hakkude meɗen e musidɗo meɗen hono ceerno meɗen Ibrahima Dieng mo ɓoggel Fadoua no mbiruɗen ni sen jiiɗi mbiren noon hankkadi kam en paami no jiɗɗen fof jaltiren ko ɗo e leydi Farayse Paris leydi Farayse ko aljumare ne hawri 6 lewru septembre hitande ujunaji 2023 noon yalla hokku en wattude ni ko neɓaɗi jiidiren jewten guittodiren kumpa ɗum ɗo kadi so Allah jaaɓi jiɗɗen ko yo ɗum jokku ɗeɗo jewte heddoto tan kono mbiruɗen ni en jii yimɓeɓe no guurdi to banggue wasde ɗumen heɓade nde wonno ko golle ɗe ko noon sifori kadi gurdam ɗam ɗo hen ko gurdam ɗam woni golle gurdam ɗo ko golle tan ɗum noon kadi koye windande nde ganduɗa enen koye men en dañi ɗum sa neɗɗo wuuri ɗo firti ko golliɗo golle ɗe ko ɗum woni gurdam muɗum neɗɗo wuuri tan koye golle wadde noon so yimɓe ne jiiɗi ɓamtade hande o en ɗeesi famde wonde so tawi ɗeɗo leyɗele hande en mbiya ko leyɗe ɓamtiɗe walla yimɓeɓe koye mumen ko yimɓe ɓamtiɓe elle ɗeseten wiide mata ko kamɓe tan goni liggiɓe walla kamɓe liggani koye mabɓe ɗum noon kadi Allah walliɓe ɗum wadde noon hande o windande meɗen enen arwanide ko golle gurdam ko golle neɗɗo liggoto sen yiiɗi firtude sen yiiɗi mana heɓtade mana dadɓe ɗum nde wonno Mody Haw Diallo no wiranno ni mo anda ko daɗa haɓatta ko heɓtade noon Seydi Dieng golle ma jooɗi peewi en beltima no feewi e nde ɗo jonde ɗum noon Allah tan andi e welama ɗo tolne meɗen en jetti kadi Allah de hokki en fartange mana tami pittali men ɗi ha mbawɗen joddade e oɗo saaha mbawɗen kadi yewtidde yewtande kadi bandiraɓe kadi koye nanafa ɗumen yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama Seydi Dieng bandiraɓe mum siftedde Allah jarama on jarama Kolal Media. Annduɓe men ko yewtere de Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saha.